Lewru korka ari, lewru yurmeende ari. Lewru ɓuri teddunde lebbi fof, lewru momtudu bakatuuji fof. Hoorde ko force, koko farilla e maaɗa sabu ka juulɗo. Ma lewru korka faando tan rafiiji ma irto. Keɗiɗo ñawkino, horoɓe jamma rukuji mookino. Allah no tawi ko janngo mata, ko mbaɗa waɗde fof mo hima. Lewru ni Iblis ala geɗal, waaju hoore maɗa haade mo fide mo peɗal. Ndeno kala kene wiye gofal, kene nanuma aljanna waɗum gollal. Gite ma korat, noppi ma. I an ko hamma hoore. Ceerno saral ma kam ma mi ceerno. Wadde nani an ko hamma hoore. Ko waɗi kam hoore so? An min mbiɗa woni nder, mi mbiɗa tawma leli nder. Naatde mi taroɗo yalti mi taw aɗa jogii ɗum aɗa ñaama. Minen rewɓe Allah ko foftina men. Ko waɗi kam hoore so? Ɗon kam ala bawɗe hen haydara. Ɓaade kanko yo yimɓe koor, kanko haɗata kanko. Est-ce que aduna? Allahu akbar. Mi nimsiti ni ko Allah waɗani mi debbo. Allahu akbar. Est-ce que aduna? Est-ce que Ase min natti a nder. Mi ñaamoya maaro keddi toon. Lewru korka ari, lewru yurmeende ari. Lewru ɓuri teddunde lebbi fof, lewru momtudu bakatuuji fof. Hoorde ko force, koko farilla e ma.